came from a region that is being gimmorimi koye diwal gurngal fitinaaji kono kadi e eggugol ɓesnguli gonɗi e maggal e ngolɗo dawol noddirtegol pedals for pace jinnomi ko hutorade dendagal terɗam hono koyɗam e welo ambo jogimi ngam ɓayyinde ɓatake jam e nder wertago leyɗe afrique sabu min jaggumi coftal-ɓalli ina wawi hutorede hono no ɗemgal windereyankewal jinnomi tan ko hollude adnaru ndu e nder diwalam e nder leydam wona tan hare woni toon miɗen jogui sukaɓe dadiɓe tinniɓe yiɗɓe yarude yeeso miɗa yinno hutorade o welo ngam jam kawral sukaɓe afrique kala ɗo ndewmi ko on ɓatake woni mo kollitanmi ñande fof miɗa hutoro welo mo jogimi somi hawri e sukaɓe e lawol ngol ndewmi mi darto mi eto haaldude e mabɓe mi heeɓi fartange haaldude e sukaɓe hewɓe e nder dudal gotal jangguirgal ngal tanzanie komin goto woni e ngol dawol mi ala kippu mi ala wallidiɓe mi ala ɗoftoɓe kono somi ƴeewi mi tinata komi goto sabu gimmorimi ko Goma komin goto dognata o welo sabu yummiraɓe wonɓe toon e sukaɓe immiɓe e nokkuji mabɓe somi miijima ɗum tan mi wiya ala mi fotani woppude miɗo hani jokkude ha timma. I read for the mother, they are displaced children, so I said no time to give up.